weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to gawi nane to fasudaɓe to awoyni to guetema to madina alheri to kuñankari ko on takusan juula ha to galle ceerno oumar ly to batamba sare wuuro alpha ha to galle ceerno ousmane sow e to galle ceerno bocara kane to haayi ko taari ɗum kala ene jiiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie kana Hamidina Mouktar o holliri tigui wonde ko kettuɗo gembe makko jeeyede e mbiri ƴamoyoɓe lefol laamu yidde wonde hoorejo leydi ndi e sumgoji tijjadi ñande tijjo sigaji e lewru juin 2024 to leydi Sénégal ci diɗɗal F25 ko diɗɗal lundiyankoɓe tawi ko candidat ji ɓe ɗereji men jaɓana ko fate sumgoji hoorejo leydi ɗi ɓe jeddi ha soori ladde wiyede kay wonde ɓe jaaɓi notuyade kalɗigal ngal Macky Sall hoorejo leydi ɗi noddi to leydi Mali ma en kaale jaltugol aduna neɗɗo dawrugol biyetenoɗo professeur Adama Sama Sekou baɗanoɗo ko ɓooyade kay porte parole comité de pilotage dialogue intermalien kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Russie jeena ha to bande Gaza bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ko jaadindo ɓallawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ina safar rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirollo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala wonduɓe koyɗe musoje ɓalli guloji deedi guttoji koyɗe musoje keeceje musoje ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal ɓe seeɗineji bahliti koye mumen ha kaɓɓa omo safra dendagal rafiji ɗi doctoreɓe gandi so tawi oɗon maldana balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safra dendagal rafiji gorago kala ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe leece e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina yimɓe mo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe urateɗe a urata joni jiita hoore maɗa keddiɗe ɗe ko leɗɗe jarateɗe sa yari ɗum joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo tawateɗo to Paris lamorgo leydi France omo andina dendagal kiliɗe makko toon kadi ɓe jiite ɓe wittoji makko omo jiiti toon lekki ko lekki kan dendagal rafima to yarano to banggue gorago so tawi a ƴetti korwel gotel ɗon mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe golle yiɗɓe embauche sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jogui bawɗo listihara ko indema dokkatamo haala ko nder wonen ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Dakar ene golla ha no hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilimo tawateɓe to Mauritanie base makko to Nouakchott sara Lobin 4 hakkude mum Robin 5 ene golla ene tawi ɗon miñi ko ene wiye ceerno Souleymani Diallo kala jokkodirɗe e makko walla jokkodire e ceerno Abdoulaye Diallo ma heɓɓo sikkongode ceerno Sey Diallo hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko laabdo reedu newiɗo malaɗo wune mbadden dando faade makko
kawis Allah ekkiɗo hen nalliki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ƴiye musoje koyɗe musoje koppi musoji tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men Kidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Naziro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gedda Sy 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi congélateur uji moƴƴi lampaji moƴƴi kono kadi aɓe jogui équipe timmuɗo keblaɗo to leydi Turquie on équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie ko équipe mo ganduɗa yaari koto fannu installation soye bâtiment maɗa soye woynuma soye forage maɗa kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation timmuɗo jaaduɗo e jamanu tawa haala caɗele ciggam nangue wulgue diaw ɓe jogui ko panneau solaire aji moƴƴi battiraji moƴƴi ponoje moƴƴe woynuma hayso tawi ko temedere métaire aɓe mbawi yaltinandema ndiyam labɗam ceer kono kadi haɗani ɗon tan aɓe jogui lampaji moƴƴi ko nonne kadi congélateur uji moƴƴi no fewi taw kadi ko congélateur uji solaire a sohlani courant sakani yobde facture ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keblaɗo to leydi Turquie kono kadi kaɓirɗe mabɓe ɗe kala giwata ko toon to leydi Turquie walla to Allemagne sa jokkodire mabɓe maɓe dokke hoolare timmude ciggam nangue wulgue diaw aɓe gasa boyli forage uji kala hen no jiɗirɗa sa jokkodire mabɓe ma heɓen kollaɓe ciggam nangue wulgue diaw sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe mabɓe Haruna Dawouda Ndiaya mbatta ko 77 566 40 22 nden tongoɗe ene waɗi WhatsApp so tawi noon a yiiɗi noddudemo kalda e makko woni koye nofuru ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɗe ciggam nangue wulgue diaw korkananara caɗele mon gasi de tawno ɓe jogui ko congélateur uji ɗi solaire dognata
mon e dem kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore-biir nogas e nayya lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya eɗen goni e asetta sappo e nayya ha lewru yaawa hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayya e joyyi caggal fergonelaɗo men sallllahu alayhi wa sallama habaruji mon e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal premier yuɓɓinama to noon aseta hande o nogas e nayyi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi noɓe kewi wadde kala hitande so sagataɓe premier leegal proyanaɓe e gardugol Sara Basumen yaadiɓe mum ɓe juɓɓini toon ñalawma hande o kadi aseta hande ziyara annuel mo mbaɗanta kala hitande ceerno Mamadou Ousmane Sall to leegal premier Nouakchott e nder ziyara he noon subaka o wonno tigui ko silkeji alqur'ana caggal ɗum ko ɓaare almuɓe nayyi ɓaari toon caggal ɗum kadi ko conférence diine ko fati kay yedde andude diine muɗum tawi kadi ko conférence ji ɗi ko wayno almudo bewɗo woni Amadou Oumar Ba wondude e ceerno Amadou Tidiane Diathie e almuɓe yonɓe no fewi ko wayno ceerno Abou Tall en ko wayno ceerno Zeynila Abidina Dia en e almuɓe hewɓe woɓɓe mbawi notitade hen ɓe belli ñalawma o ha weeli almudo bewɗo woni Amadou Oumar o kañum woni conférencier ziyara o welni toon ha weeli waɗama kadi namde ko fati kadi e andude diine mum hano hannirta ni ñalaw jamma hande o noon caggal nde kiraɗe ɗe kirta jamma taw ko jamma mawnide jibinede neɗɗo men sallllahu alayhi wa sallam ha salatu ere eɗen ñaago Allah tan dendagal ko duwa toon nde Allah jaboto duwawuji ɗi nde Allah hokkata en kadi tawtorede oɗo ziyara hitande mo wuuri taw eɗen ɓeydi e diine men en ustaki allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe sakkitinde joɗade ñande alarba nogas e goho lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi teskama président ji kewɗi du conseil d' administration e membre uji mumen mbawi suɓede e nder hen e nder ɓen noon ko wayno président conseil d' administration hôpital mo Sehil Babi wondude hôpital mo Ayouna e hôpital mo Kay Haydi hôpital mo Bogué hôpital mo Rosso hôpital mo Nouadhibou e centre taw ko agence nationale de recherche géologique ɗiɗo kala bureau ji mumen taw ko conseil d' administration mbawi cuɓede e nder oɗon ñalawma ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Zeynabou Mintou Ahmed Nam kañum woni ministre de l'emploi et de la formation professionnelle o waɗi supervisé ñande alkamisa ɓennuɗo to elega agence uji kewɗi tawi kadi ko agence uji CNS kerori ɗina noon tawi ko jeune tawi tigui ko sukaɓe tawateɓe e nder falde Brakna woni région de Brakna koye ballal noon BAD woni banque africaine de développement ko kañum tigui wawi finance ɗiɗon projet ji nder muɗum ene qime ha milliard uji nayyi ha 4 millions woni tigui ha million ngaji nayyi taw ko haalisa dollar ko yidde noon haɓade ko wate kay haɓade e yidde heɓɓitade kay ɓeɗon sagataɓe taw wallude sagataɓe miskineɓe tawi koye mbadi heblude ɗumen no gollori eno haɓade tigui wasam gollade e nder leydi he en ha tengti e nder oɗon région fodde ujunnaje nayyi sagat noon ma mbaw heblede tigui e nder ndiɗon mbadi koye noon mecce taw ko mecce ɓurɗe sohlede ko ɗen mecce tigui woni koɓe keblete hano hannirtani temedde jeetati e capanɗe joyyi sagata ma mbaɗe kaya to ma mbaɗe toon keble toon taw ko mecce noon no mbawi tigui wurnude koye mumen fodde temedde jeeɗiɗo woɗɓe kadi taw ko technicien ji ma mballe finance taw ko taw tafde projet ji mumen taw ko projet ji baɗɗi waɗani ɗumen gartam mbawa wurde e ɗinon projet ji ɓe waɗi toon kadi inauguré golle o waɗi toon kadi inauguration galle taw ko galle koye gouverneur taw koye galle golle ɗe noon waddi inauguration ɗeɗon golle noon koye gouverneur Brakna woni tigui walimo Brakna biteɗo Mohamed Wulu Saleka o holliri noon e nder sukaɓe waɗɓe toon ɗiɗon hebloji fotɓe wallede kay fodde hen 50% woni e nder temedere kala hen 50 ko sukaɓe rewɓe walla mbiyen hen feccere kala ko sukaɓe rewɓe ballete tigui ha mbawana koye mumen hano hannirta ni ene tawtora cérémonie o kadi président région de Brakna hono Moustapha Wulu
Mohamed Mahmoud wondude cukko mera lega hono khadijatu mintu ella davi be kolliri hen kambene weltare mabbe mawnina fewi ko don kadi directeur école taw ko école technique de la formation professionnelle sa bitedo Sara Abdoula Diallo on tigi taw odona école wawi tigi fewnitede hen holliri hen weltare makko mawnina fewi o jarni jagogal ngal e dedo golle paydude no fewi indra jillu he kadi kanko ministre o wadi inauguré tapeta woni caisse populaire d'épargne et de crédit e dara commune mo bohdida tawatede ko dara mo qata mo elega o wadi kadi caggal dum inauguré udduda gol agence uji kewdi d'emploi to bababe to bagne to maktala hajar e to mala caggal dum non kanko ministre o visite école taw ko école d'enseignement technique et professionnel tawatedo to bogge o jodima to non e ardibe école o yewtudi ben no heewi fannuji kay e odon de dona fannuji ha joni ko leydi Mauritanie kettoden docteur Baba wula benyuko ko ancien député ko neddo dawrugol gardido mouvement pitedo peuple du fleuve o yami o holliri tigi o yubbini tigi mo wondirala woni pottala molantengal alla tawtorede kay e o tawtu o hollirde kay wonde o tawtuyi o da saha joni landa dawrugol landa laamu witeka insaf ardino cérémonie on ko secrétaire général landa insaf kam hono bitedo falili ngissali o holliri noona addanimo kay tawtoyde kaɗo landa e oɗo saha joni ko golle paydude fewi e tigi waylo woni changement taw koto banggue kay pewala mo teski e ndera leydi he dugui kay ko Mohamed Cheikh Al Ghazwani ardi leydi ndi faade oɗo saha joni nder manda mum gadano holliri tigi tabande mawde waɗama to banggue dawrugol to banggue ƴellidde leydi ndi kala ko ɗum saabi noon kanko oɗo saha joni mijo arnima tigi tawtoyde kaɗon landa taw ko landa dawrugol wiyete ka insaf ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden kay kisala nakshata ɓe kolliri aljuma hanki o nogas e tati lewru colte hitalu junnaji ɗiɗi e nogas nayyi wonde kay ɓe jiiti ɓe pirti ɓe teɓima réseau taw ko fedde wuyɓe dartorunoɓe kay wadde janguji men e nder nakshot taw kadi ko guyka armé woni tigui e kala saaha nde ɓe gujjoyta eɓe joguiti petelaji e labɓe mabɓe hollirama noona kamɓe ɓe guirlima noona fedde nde koɓe sagataɓe sappo ɓe guirlima noona wonde ɓe mbaɗi sappo e goho jangu e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen diɗɗal landaji lunda woni parti politique de l'opposition ɓe mbaɗi tigui jonde mabɓe woni batu mabɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o to siège to ɓe wiyata siège institution de l'opposition démocratique ɓe jewtidi to noon toɓɓe kewɗe no fewi kono ɓe ɓuuri rippude tigui koye ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi toɓɓe ɗiɗi noon hen toɓɓere wotere ardi winde nde noon toɓɓere woni premier point koko fati kay e ciifodiral ngal laamu leydi Mauritanie siifodiri kay fedde union européenne ko fati kay e immigration toɓɓere ɗiɗi ɓen nde noon koko fati tigui e ɓortugol wutte teddugal sarɗo yanke biteɗo biran da wula abeydi ɓe kolliri noon ɓe kolliri fayre mabɓe mawdi noon e ngal ɗon ciifodiral ngal laamu leydi Mauritanie siifodiri kay e fedde union européenne wonde kay Mauritanie ne bismo ene jabbo dendagal ɓen taw ko ɗanniyankoɓe ɗande sulseri waɗa tigui waɗaɓe refule dendagal émigré ji waɗaɓe refule to fedde union européenne refuli kala ene mbawa artirede e nder naccode ene jaɓɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe mawde no fewi ɓe kolliri noon ɗum ɗon tigui ko risque mawɗo no fewi ɓe kolliri kadi mette mabɓe ko fati kay e ɓortugol wutte teddugal woni tigui ittude immunité parlementaire député biteɗo da abeydi ɓe kolliri hen noon mette mabɓe no fewi kay ɓe kolliri ɗum ɗon ko woni tigui ko yatirde tigui yatitinde démocratie leydi Mauritanie yatirde ɗum tigui to ɓawo ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen Hamidine Mouhtara Kane ko neɗɗo dawrugol ko docteur en économie o holliri tigui wonde o hetti gembe makko yidde gembanade kay yidde wadde hooreji leydi e sungoji tijjaɗi e ñande nogas ɗiɗi lewru juin hitaɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi docteur Hamidine Kane noon ko koye tigui koye mbiri tawa koye parti indépendant woni tigui o ala landa koye indépendant ko mbiri indépendant ko hen tigui o ɗamini gemboyade e ɗiɗon sungoji yidde makko noon e fandare makko kay ko yidde makko e fandare makko kay
e fandare makko kay ko ñande kay ñande ñalawma ñande jammano gasi ɗiɗi lewru cuyen ya taw ko kanko laati horejo leydi Mauritanie Hamidine Moktara Kane noon jibina ko gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e joyyi woni 1955 to Saint-Louis école makko primaire e collège makko kala o waɗi ɗum koto Rosso lycée makko noon o waɗi ɗum koto Nouakchott nde o heeɓi bakka makko Leria o waɗoy université makko noon koto wuuro witengo Sofia ne tawi to Bulgarie ko toon o heeɓi diplôme makko taw ko master en gestion industrielle o heeɓi ɗon kadi doctorat makko en économie industrielle o gollima toon o gollinoma noon to ministére de l'artisanat et de la condition féminine ko adi kay komo yaaha jangguinoyde caggal leydi o watti jangguinde toon docteur Kane Hamidi noon yidde muɗum e fandare mum kala ko yo leydi Mauritanie won leydi tigui nangodirdi tamodini woni solitaire wona leydi justice woni leydi potala wona tigui leydi prospére leydi ndi ƴellito ko ɗum woni yidde makko e fandare makko holliri kadi ko ɗum yiddinimo ardade leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen umima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena préfet mo Dakar rokkiri yamirore yo catala bitenga yo catala lundiyankoɓe laamu Macky Sall bitengal F24 yoɓe juɓɓina sumgoji seppoji mabɓe kaye jaam yamijo aseta hande o to Dakar seppo ngo noon fuɗɗoto ko sanga 11h ngo fuɗɗoto koto Powal woni to terrain HLM Grand Yoff ko noon kadi kanko préfet mo Dakar o rokki tigui yamirore kay o yokki kay o jaaɓi ɗaɓɓade taw ko collectif witende collectif yimɓe yaduɓe Macky Sall yiɗɓe kay yuɓɓinde kañum ende moɓodira mumen aseta hande o e nder Dakar fedde nde noon nde fedde wiyetede fedde nde noon wiyete tigui ko Macky Sall dans nos cœurs woni Macky Sall koye nder ɓerde amin woni gona seppo noon kamɓe puɗɗoto ko sanga 16h woni 4h ha 18h didol noon ɓe didana woni itinéraire mabɓe noon itinéraire mabɓe seppo ngo fuɗɗoto ko intersection jumaji to liberté 6 ko ɗon kadi ɓe dokkodirta départ ɓe ndewa des voies de liberté 6 échangeur cypress tawteɗo to la VDN woni tigui to point discordation ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ine teska kewgol cumuji taw ko cumuji ladde e nder falde Matam teskama noon tuggi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni 2020 ha 2024 nde gonɗen ɗum fodde sappo tati ujunere temedde jeegom e capanɗe nayyi e goho hectare ladde tawi hectare ladde tawi ko kuɗoli cumu gon tawete hen to waɗi ñomre to tawatno sumi tigui ha wonti ɓalawol e nder falde Matam teskama noon e oɗo saaha temedde ɗiɗi e sappo e tati cumu ladde teskama toon ete ɗum ɓuuri hewde tigui koto falde Raneru e to wiyete Kanela ɓe kolliri noon e nder hectare ujunnaji ɗiɗi e nogas woni 2020 région de Matam heeɓi capantati e jeenayyi cumu taw ko cumoli ladde ɗina cumuji noon ɗi bonni toon kene qime ha ujunnaji jeetati e temedere capanɗe jeetati e tati hectare so tawi noon ko hitande 2021 nde noon waɗino capanɗe nayyi e ɗiɗi cumu ladde gana sanga noon fodde kayte ujunnaji ɗiɗi temedde nayyi e capanɗe joyyi hectare sumi toon ha wonti ndodi en 2022 waɗino kadi capanɗe nayyi e nayyi cumu ladde ɗin cumuji noon saabinoma tigui ha temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi piccal tati hectare ladde sumino toon 2023 ko hitande ɓurnode muusata banggue cumuji e nder falde sabu kay capanɗe jeeɗiɗi e goho cumu waɗino toon ɗin cumuji noon saabinoma ha ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeegom hectare ladde sumino ha wonti ndondi hitande 2024 gonɗen luttugui janvier fayi oɗo saaha joni lewru février gonɗen e nder lebbi ɗiɗi teskama sappo e jeeɗiɗi cumu ko fuɗɗi tenede toon ɗina cumuji noon kodi puɗɗi bonnude e oɗo saaha joni ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e goho piccal joyyi hectare taw ko ladde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Louga noon ko hamni waɗino toon ko cukalel dewel ngel duuɓi jeeɗiɗi taw kadi ko baɗatnogel école kañum tigui waɗa toon violé tawi waɗi tigui guila bonna tawi ko denɗi ko woni couche makko kañum violnoma nden noon guela holkisama docteur eɓe tawi tigui e jaati ko guela mema guela holliri noon wonde denɗi ko baɗɗomo violé wona lawol gotal tan saabu laabi ɗiɗi guel holliri yehino e makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyana ha to Ziguinchor noon ko accident musɗo waɗi toon ko camion taw camion livraison ko kañum
felmi mira société biteɗo Oceana e nder Ziguinchor o wari toon noon debbo goto gollotonoɗo e nder oɗon magasin omo wiyeteno Ndella Faye mo yaranno e duuɓi 30 ko camion felmi ɓaɗal ngal yani e makko ko ɗon tigui o libri woni tigui o woni faɗɗi o ronda nawa hôpital waktuji seeɗa o hawri toon e ladial ko toon tigui o hawri e ladial to hôpital to ɓoyani o hawri mbiɗena e ladial omo ɗacci noon kanko debbo jaltuɗo aduna noon sukaɓe ɗiɗo hen gotel ko gorela keddiguel ngel ko dewel eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafoma harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal ha joni to Ziguinchor ha joni ciftorena musidɗo men ceerno Amadou Isaka Kebe nde Allah yurmotomo yafoma harnamo aljanna kanko dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni hono mbiruɗen gardidi kabaruji men fedde witende front des candidats à l'élection présidentielle woni F25 ɓe jubbini ɓe jeddi tigui ha sori ladde ɓe jeddi ha sori ladde kay kabaru wiyede kay wonde ɓe jaaɓi ya notoyade dialogue woni kaldigal dawrugol ngala Macky Sall hoorejo leydi ndi noddi ɓe kolliri ɗum ko fenade waɗere coyya F25 noon ko fedde rendinde dendagal candidat ji taw koɓe ɗereji men jaɓana e sungoji tijjari e nder 2024 toon to leydi Sénégal ɓe kawri noon kamɓe kala ɓe kolliri wonde kay ɓe kawri koɓe jogorani notoyade ngal ɗon kaldigal ngal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal eri hollirama noon ya jaññama no fewi nder réseau sociaux ji e nder jandeɗi leydi Sénégal wonde kay ɓe kollirino koɓe jaɓɓe notoyade ngal ɗon kaldigal kamɓe ɗon ɓe jeddi oɗon kabaru ha sori ladde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden to leydi Mali biteɗo e diskon e biteɗo e jikson comme lam duhaji ko jangguinowo école e nder école française liberté a o darinoma yeeso ñawoɓe ñande alarba 14 lewru février hitande ujunnaji 2024 o tumana noon ko viola woni tigui yande e sukaɓe rewɓe e pédophilie woni tigui yaltidde e sukaɓe tokosɓe o ñawama noon o taƴanama duuɓi 4 e kaso caggal ɗum kadi o taƴanama wonde e nder duuɓi 5 o narta e nder jokuli leydi Mali kala ñawore nde noon ko yeeso joom suudu makko ɗum waɗi joom suudu o tawtorama ñawore nde o tuma ko noon ɗum wonno ko guila hitande ujunnaji 2017 woni 2018 to école liberté a o toon tigui ko toon tigui o ƴettanomo jangguina école tawi ko professeur Matta ko kanko jangguino kanko jangguinono classe 4e e classe 5e A et C kala suka debbo noon mo tuma o wiiɗo wiyete tigui ko ST yaranno ko duuɓi 14 ha joni ko leydi Mali kedoɗen jeeyan ha to nokku biteɗo Thiabani noon ko suka tokos ko tana musɗo waɗi toon ko suka tokos gorko jaaɗo duuɓi 18 kañum tigui ƴettunoɗo drogue ha mandili kañum yooɓi fittandu sehili muɗum jarano duuɓi 17 biyetenoɗo papa to legal bitegal kala bakkoro ngal Thiabani e nder district mo Bamako teskama ɗon ko jaasi o warti musidɗo makko caggal leddu ko arno hakkude mabɓe omo mandili ko ɗon tigui o ƴetti jaasi o salki musidɗo makko ɗum wanno ko guel ñande alkamisa 15 lewru février hitande ujunnaji 2024 gonɗen nu sanga 19h30 fayi 20h30 ko nden tigui woni mo tana o wanno e nder Bamako ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna oɗon neɗɗo dawrugol biyetenoɗo professeur Adama Sama Sekou noon ko neɗɗo dawrugol o meeɗino wonde jaagogal kalfinaɗo ko fate jangde woni ministre de l'éducation nationale o woni no kadi directeur ɗemɗe gendije ko aljuma hankino gase 3 lewru février o hoote joomi ko e nder Bamako ko ɓoyani ko noon o suɓama o waɗanoma ko tagui konko wonno porte parole comité de pilotage ko fate dialogue intermalien gonɗo e yuɓɓinede oɗo saaha joni e nder leydi Mali taw ko kaldigal hakkude ɓesgu Mali naaɓe kanko tigui ndeɗon fedde kanko suɓino wonno porte parole mabɓe ko kanko o meeɗiɗo kadi ko kanko kadi wonno président CIP du mouvement fédéraliste panafricain ko aleta janggo o wirete to Fladje toon tigui woni to jeeya to anda to mbotu makko dasa enen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e
dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemgal pulaar kedde afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehli men hono Alsana Oumar Mbocco. Alsana Oumar Mbocco a salminama juurama. en calmitima Ghalii Abuu Bah, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o toon to Conakry puɗorɗen fodde sappo e tati syndicat gooti toon ɓe mbawi kono nannodirde e ñalawma nasade nogas ɗi lewru ndu gam kay hofde juuɗe mabɓe e nder dagal golle kay e nder leydi ndi fadarde kay ko yo ardiɓeɓe yo jojji tan ɓe taw kadi ko goƴaji mabɓe. Sekku Jamal Pandesa taƴanama sokkede lebbi jeegom taw hen tati ko kiɓɓi o tuma noon ko yidde dillinde leydi ndi internet mabɓe kupponoɗo ma wonde yidde fodde lebbi kono tati wawi artude kay e joni kadi ɓe mbawi kadi hutorade taw kadi ko ɓoggi taw kadi ko électronique. Burkina Faso ñande nasade nogas ɗi lewru ndu gonɗen ndu Bassirou Badjo jeeyanoɗo kay e dillere hono bale citoyen o nanggama toon taw o kay o yahanno ko nokku makko to golloto to e way ko ɗon ɓe mbawi kono difrade ko ɗon e oɗo saaha noon mo gonɗen andaka halto woni e nder leydi ndi. Côte d'Ivoire ñande nasadeji nogas ɗiɗi lewru ndu hoɗoje leydi ndi Alassane Dramane Ouattara ɗacciti fodde 50 taw ko dummonoɓe taw noon caɗele mumen ko guila e wotoji mabɓe bonnoɗe guila ujunaji ɗi e 10 addinde noon kanko gardiɗo leydi ɓuuri fadare nde ko yidde kay rendinde ɓesgu leydi kono leydi Côte d'Ivoire gam wawde kay wonde kay tawata ko neɗɗo goto o ɓesgu ngu wawa yitodirde wawa kay hankkadi ɗum noon yafudirde e koye mumen ene wayno ni dilloɓe ɗon e classe kono politique mbawi kay jaɓɓade goɗɗo kay hoɗo miijo senigo ngo leydi gardiɗo leydi ndi wawi kay kon eɓɓude gam kay mati kamɓe foof aɓe gartata kay ɗeɓe gonno ɓe mbawa kadi illidde kono leydi ndi. Niger woninkoɓe nayo mbarama e janggu kay ɓen yimɓe jokkitinoɓe kuccine e mabɓe laamu ngu no wi wonde yiiti dartorɗe ene mofta e galleji ɗi honiyankoɓe leydi français hono gonno toon to Rwanda kañum dey sifodiri taw kadi ko namdiral hakkude mum e union européenne ɗum noon wonno ko ɗon laamorgo ngo gam kay wawde kay ittude taw ko oggirɗe mabɓe toon to Rwanda to ene wa ngalɗo cifodiral noon wawi ñiŋede taw kadi gardiɗo ko leydi kono Congo taw ko Félix Tshisekedi ñiŋi kadi nde ɗo kadi sifande hakkude Rwanda e union européenne kanko noon to Congo Kinshasa ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko sembinde kay wawde wiide wonde ɓen yo gara guitta kadi ngaaluji mabɓe cuuɗiɗi ma kadi mbawa ko ɗo nawde ɗum noon kamɓe noon maɓe daro darde mabɓe no fewi gam kay haɓade e ɗum ɗon ngalɗo cifodiral saabu ɗum ene wayno ko ngaalu cuuɗigu taw kadi ko Congo ko ɗum woni ko merete e yidde kay hono nawe ɗum ɗon ɓe ngala hen maɓe daro darde mabɓe foof gam wiide kay aɓe diwta ngalɗo cifodiral. Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tenguɗen e dogal men Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko yitade musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco ko commence al dow gam weltare Ayawo TV. gonkay mini yande keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede Ndiaye golle ma jooɗi peewi humpede welani humpitade ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo heeɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kabaruji men ɗemgal pulara ha joni e nder dongre Afrique batu séréwo cakkitigo joɗade hollirama tigui ko ɓuuri hewde e sanction ngaji ɗiɓe pawno tigui e nder leydi Niger ene wayno ɓe itti ɗiɗon sanction ngaji tawa kadi ko FMI Dia woni tigui joni ɗum ittama ha laaɓi hano hannirta ni
ha joni kabaruji men ɗemngal pulara takkusana yoni ha to galle ceerno Djiby Sy to takkusana yoni to galle ceerno Djiby Sy toon to Kuufa ko on takkusana juula ha to base makko tawateɗo tigui to jeere nettek e ko taari ɗum kala habaruji men ɗemngal pular habaruji men joolam jaɓeri to leydi Russie pudorɗen to leydi Russie noon goski lundiyanke maynoɗo e nder kasoji Risa biyetenoɗo Alexei Navalny goski totitama nene makko kene wona yontere joni noon koreji makko e dendagal yimɓe landa makko kala lundiyankoɓe ko darinoɓe tigui ne mbaɗa seppuji namdo nde tottite goski ko ɓuuri yawde e yaccade ko aseta hande o laamu ngu tottitiɓe goski ko aseta hande o kefti goski laamu ngu noon kamɓe noon koɓe yinnoɓe tigui wadde guenayse mawɗo no fewi kono noon laamu ngu salima ɗum holliri tigui wonde guenayse o yiiɗa guiri gara yiiɗa dille mbaɗa hen kabaruji men ɗemngal pulara to leydi guerre hakkude Gaza hakkude mum e leydi Israël guerre o ne jokki ha joni bombardement ne jokki e dendagal nokkuji tawateɗi e nder Gaza kala mayɓe barmuɓe kewi no fewi jamma hanki o walla mbiyan e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ɓe kolliri capanɗe jeenayi e ɗiɗo neɗɗo taw ko Palestine naɓe e nder Gaza mbasi pittali men ministére de la santé de Hamas ɓe kolliri bila mabɓe sakkede tukki ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni ɓe jettima nogas e jeenayyi ujunere ene fayi temedde jeegom e yimɓe jeegom wasɓe pittali mumen so tawi ko barmuɓe e guerre o tuggu guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni eɓe jaara capanɗe jeegom e jeenayyi ujunere ene fayi temedde jeeɗiɗi e capanɗe tati ene fayi temedde jeeɗiɗi e capanɗe tati e jeeɗiɗo neɗɗo barmuɓe hen musidɓe tedduɓe ko weli dumatago ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nafe ɓosojo ko miñumen Seydi Abou Bah so tawi ko roɓino Afrique ko musidɗo men sehli men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on